Naam. Nan goral mbenaajo, Hammadi mbenaajo, tombama buruujo, ɓoodama kanko, haa abada alaa ko haa balɗe ngoodi. Keddi mo dañi. Faati ayi ma tambi e isuuji jotaama. Oɗo banda jeyɗum ko debbo ceddo goro bonani wiye Kumba Baaba ye. Ene jeeya Jali Jook. Ko debbo Fuuta e Kumbaari Maama. Debbo ceddo mo jaasaani waasaani. Bonaani ŋari maayaani ƴiiƴam. Mawnaani caggal hakkille muɗum. Seydi Sow. E tawtoreede debbo diimaajo ne wiyee Gedde, mo haɗataa, ɗawataa, bonataa, jikki janngaani, worduɓe kaddaaka billal Biraama Jiina. E diimaajo mo joreede joom galle muɗum. Mbeñu Ganna Samba Mayram Moolo. E tawtoreede Nguy Joob. Nguy mo jaasaani waasaani. E tawtoreede Saar Alasan. Yari maayo gomoyɗo mo yaraa beeɓeende. Mbiɗo daaran ma daari kodda Adama Aysa. Anndi Sayku ko maayo manngo. Jogiiɗo satallara jooga heewa ɗacca maayo ni ila. So faanu jogiɗaa jooga heewa ɗacca maayo ni ila. E kodda Adama Siri ma an Siree Samba Dembaali Muttaar. Nan. Anndi kabaaru Sayku o mawni. Kabaaru Sayku o yaaji. Kodda Adama Siri ma an Siree Samba Demba Ali Muttaar. Holi gaƴiɗiiɗe kabaaru Sayku? Adi yiide kabaaru Sayku ko Elimaan Dimak. On wiyetee gumɗo gite mum haani ɓernde. O waar, o yehi tono e Dimak. O yaha o juuroyo rawdu. O warta o waalta e Dimak weetaani. E woyyo Allah e dokke mum. Haa waɗi sa'a gooto. O hirtiima Dimak. O yaaɓani rawdu. E hinne e Allah. Haw fotte ruuno weeya hakkunde leydi e asamaan. O nanngi ruho, o wi holi yaade. O wi mbo mi suwa woni nam aade. Ko mi ruwa hakkunde leydi e asamaan. Ene ara e balle yeeso noon man won innam aade. O wi holi leydi ndi jogorɗa a feeñde malhaaji? O wi leydi amen wiyetee ko Fuuta Tooro. O wi holi wuro ngo jogorɗa a feeñde Fuuta Tooro? O wi wuro amen wiyetee ko Halwaar. O wi holi jinnaaɓe maaɗa malhaaji? O wi baaba no wiyee Ceerno Saydu. O wi mbo holi waktu nde jogorɗa feeñde? O wi min wonata kodda ɓiɓɓe maɓɓe. Kam min sakkito jibineede. Ɗum ne jogormi feeñde. Tawa ne ñalli alkamisa ne jofi aljuma. Lewru koorka ne tijja. On ñande heen jogormi feeñde Halwaar. Elimaan Dimak arti windi leete ɗaɓataake. O nele Ceerno Saydu. Ko yaɗa jogori dañde ɓiɓɓe. Kanko woni kodda ɓiɓɓe maaɗa. Wallahi a dañi ɓiɗɗo toorooɗo basorɗo. Mbatta e makko hakkille no feewi. Allah hoddiri haa balɗe mbaaji. Hinne ya Allah e dokke muɗum. Toorooɗo feeñe Halwaar. Ñande mum ne ñalli alkamisa ne jofi aljuma. Lewru koorka ne tijja. Ngal leele waɗe Halwaar ñande mum hay gooto humpaaka. Eɓe joginoo ɗoon ca'angol ne wiyee doogolol. Ndiyam maggol ne lammina wayno lamɗam ara ngu aɗɗam bawlaɗam wi kurum. Ñande Sayku feeñe Halwaar. Ndiyam doogolol awni wayno ɓiraɗam. Ɗam ɗam weli ɗam wayno suukara. Ñande muɗum ngal leele wala hay gooto humpaaka. Lewru koorka yiya. Kejjaaji nefaama. Hoorooɓe ndawri koorka. Jooɗi haa jamma o jeeyi. Ɗoon noon hankadi nan juulɓe coorima wuro. Imme kejjuɗe e hoorooɓe. Imme kejjuɗe e rewooɓe Allah. Ngannde ko yande goo lewru koorka. Yimɓe kejjima kaljiɗi. Yimɓe ndawri koorka. Ɗo juulɓe ɓe kejjinooɗo ɗoon Sayku Umar woppi muynam. Woyyo Allah e dokkaaɗo. Jooɗi haa naange nge ñawli. So Adama ayte holli mo endu tan o faloo. Ɗon noon ɗum wontani Adama fayda. O wiye Ceerno, Ceerno Saydu wi mo naam. O wi mo Ceerno yo taw ɓiyam o ne selli. Ceerno wi holko ɗum woni sokna Adama? O wi gila kejjiɗen haa ɗo naange yara ɗo ɓiyam o muynaani. O annda to roɗo ne dawri koorka. Kala Ceerno mbo nayi o wiya ɗum ƴeewanam ɓiyam o so ne selli. O annda Sayku Umara huunde jooɗo. Wiye sokna Adama o de mi yiyaani mum ñaw. Naange nge e muti. Kumtaaje ɓallinaama. Ndiyam ɗam ɓallinaama. Hoorooɓe taƴi koorka. Adama ayte rooti enɗi muɗum ɗi salligi mo hucciti funnaange. O nangi Sayku Umar o tokki ɗum e nomo en ɗo bisimillahi toroɗo o muyni. Ɗon noon Adama ayte moosi. O wiyi Ceerno Saydu, Ceerno wi naam. O wi min de mi jibini ɗo ko ɓuri mi doole. O wi mbo holko ɗum woni e Ceerno Adama? O wi ndeke ɓiyam o ko koornooɗo. Ɗon noon Ceerno Saydu siftori ɓataake Elimaan Dima. Girbaniima wakande. Ceerno yaltini ɓataake. O janngi ɓataake o gayni. O wi ey sokna Adama, o wi mo naam. Ɗum o sokna Adama mbatta e ɓiya o hakkille no feewi. Yiyata haa lewru feccude ɗo. Hoorooɓe ndatti naarde naange. To nden montoruuji ngooda, hoorooɓe ɓe njeddondiri. Naange muti alaa mutaani. Ɓe ngitta sukaaɓe, ɓe nela ɗumen galle Ceerno Saydu. So en njehee ƴeewonoyee min so tawii tiggo Adama e so muyni ngaron kalanon min. So sukaaɓe ngari mbiyan e sokna Adama, wiya naam. Ɓe mbiya tiggu ma o muyni, o wiya wallaahi o muyni jooni. Sukaaɓe e koota mbiya jinnaaɓe muɗumen njari tiggu Adama e so yari. Ɓe ndatti ndaarde naange. Ɓe mbatti ndaarde toorooɗo. Ana kara mayni, na kara mayni. Ju Allah waɗi noon hankadi na ma lewru koorka maayi. Allah hoddiri balɗe mbaadi. Sayku Umar hankadi ƴeesiima. Omo yaara e duuɓi makko 5. Allah waɗi ngatamaare toɓi. Hono mawni kono wiya Alfa Amadou. On woni baban Tijjaani Amadou. On masinan ko mbiyata hela hombo. Jindaari ɗi koccaama. Kore awdi ɗe ndoondaama. Ɓe njaawani ngesa ko kolongal maɓɓe ne wiyee ngalanka. Ɗon noon o immi o wi mbo deede Alfa wi mo naam. O wi mbo deede njaaden ngesa mi walla on awdi. O wi mbo Umar miñam a waawa awdi. O wi mbo deede njaaden tan no njiimi almuɓɓe ɓe ne mbaɗa ko mi waɗa noon. Ɗon noon toorooɗo yaade maɓɓe gese. Alfa Amadou ne jabba. Almuɓɓe kocci awdi. Gooto fof nanngi gorol. Sayku Umar nanngi gorol ne awa. O ara e ngooɗo wullo awa. O ara e ngooɗo wullo salo awdo ɓenna. O ara e ngooɗo wullo awa. O ara e ngooɗo wullo salo awdo ɓenna. Aɗa anndi almuɓɓe ne keewi kalaaɓe. Ɓe mbiyi Alfa Amadou, Alfa wi ɓe naam. Ɓe mbiyi mo Alfa Umar a awaani bonni en ngesa. Ƴeew gorol ngol o rewi kala. Arate ngooɗo wullo ne awa. Gara e ngooɗo wullo awa. Ɗon noon Alfa Amadou yeccite makko. O wi mbo Umar miñam Sayku wi naam. O wi woto awande e awre bonna en ngesa. Kadi ko nde awre ngawata en kewata gawri. Ko woni Umar miñam awre moƴƴere. O wi mbo e yodde. Alfa a continue jabbere. Almuɓe continue awre. Sayku continue awre mum. O ara e ngooɗo wullo awa. O ara e ngooɗo wullo acca. Almuɓe noddi Alfa Amadou. Ɓe mbi mbo Alfa o wi naam. Ɓe mbi mbo Umar wattino waɗanno. Ko bona awa nde ɗo awre. Wallahi tawi ko ni ndungu ɗo ndikka en kewata gawri. Ɗon noon Alfa Amadou yeccite makko. Wi mbo Umar an noon ka tiiɗɗo hoore. Wi ma wota aw nde ɗo awre. Alfa Amadou hocci lootol. Noon neɗɗo riwrata miñum dani. O yaaɓani Sayku Umar. Umar dogi o abbe muɗum. Ɓe ngari haa e fonngo maayo. Maayo ne heewi ndiyam. Maayo ko fonngo e fonngo. Sayku Umar fecciti maayo ne doga. Toorooɗo ne wayno dogoowo e leydi. Alfa darima caggal maayo. Ƴetti junngo mum suume hunduko. Wi ko woni ndaw ko awni ko awaani Allah. Ɗon noon o itti ɗon almuudo gooto. O wi almuudo o yaa mbiyanaa mi baaba. Yo ar Umar miñam holli kam kaw. Almuudo o yaaɓani wuro. Aw yetto tawi Ceerno Saydu ne jooɗi. O wi mbo maama Ceerno wi mo naam. O wi Alfa wi ma yaar Umar holli ɗumen kawɗe. Koy holko kawɗe ɗe Umar holli toon Alfa hannde? Koy mbo ɗum kay Ceerno ma ngara njiya. Ceerno yaaɓani gese. Bajo ne welni kurus o. Ene tuggi tuggooru ndu. Ɗo kone yemo jabe ne caama. Aw yetto wi Alfa, Alfa wi naam. O wi ko an noddimi, Alfa wi ko min nodduma baaba. Ganda koye baaba hannde Umar miñam holli kam kawɗe. O wi mbo holko ɗum woni noon Alfa? O wi Umar ne awanno ɗo awre bonde. Koccumi lootol mbiɗo hulɓina mo. Ndewmi Umar, Umar fecciti maayo ne dogano dogowo e leydi. Yewtu Umar dari caggal maayo. Ɗon noon kanko Ceerno Saydu dari ga e maayo. O wi e Umar am Sayku wi mon naam. O wi Umar am ar hay gooto fiyatama. Ɗon noon Sayku refte maayo ne jaylo no jaylotoɗo e leydi. Ɗon noon kanko Alfa aw suumi juuɗe e hunuko. Ceerno Saydu suumi junngo e hunuko. O yetti o maɓɓe e Ceerno. O wi Ceerno wi mbo taal. E Umar am holko ɗe ɗo golle ngoni? O wi mbo baaba ko kanko hulɓini. O wi mbo Umar, Umar wi na. O wi mbo baaba mo to gonɗa paha mawna ka suuka taw. Holko rendin ma noon e Alfa? O wi mbo baaba mbiɗa awanno oɗo awre. Min ko ngawanmi ko mbiɗa andi. Alfa anda ko ngawanmi ko. Almuɓe ndendini kam e Alfa. Alfa hocci lootol wini fiyami. Min ne mi dogi mi darima caggal maayo. O wi mbo Umar am hol nde en awre noon? O wi mbo aw Umar um Sayku wi mo naam. O wi aɗa andi kay nde ɗo awre bonnan ngesa. Ngara e ngo ɗo wullo ngawa. Ngara e ngo ɗo wullo ngoppa awani. O wi mbo baaba sa mbiɗa awa nden awre. Kon ko addani mi awde nde ɗon awre? O wi mbo Umar am ko addan ma awde nden awre? O wi mbo baaba o wi naam. O saro yam mi haalani juuɗe. Ɓe ngara e wullo yo baaba aɗa andi ko haɗi mi awde ngo ɗo wullo. Baaba o yo wallahi Umar am mi anda. O wi mbo baaba haɗi mi awde ngo ɗo wullo. Ngo ɗo so awama ha waɗi gawri, nayi ngarar kela wullo ngo ñaama gawri ndi. Ɗum noon baaba mi awanta nagge. Ɓe ɓenna ɓe ngara e wullo wongo. O wiya baaba aɗa andi ko haɗi mi awde ngo ɗo wullo? O wiya ala Umar am mi anda. O wi ngo ɗo so awama ha mawni baaɗi ngarar kela gawƴe ɗe piico. Baaba mi awanta waandu. Ɓe ɓenna ɓe ngara e wullo wongo. O wiya baaba aɗa andi ko haɗi mi awde ngo wullo? Baaba o wiya wallahi Umar am mi anda. Ko haɗi mi awde ngo ɗo wullo, so tawi ngo awama gawri ndi soñama rendinama e gawri. Gawri ndi gasata yaltinaka sadaka maayo. Baaba ko ɗum haɗi mi awde ngo ɗo wullo. Ɗon noon baaba o nangue junngo makko. O wi mbo Umar am accu ɗon hankadi. Accu ko kalata ko yoni. Ɗon noon o yecciti Alfa Amadou. O wi Alfa, Alfa wi mo naam. O wi ko woni Alfa reeno Umar? Alfa mi halfinirima Allah Umar am. Ɗon noon Alfa kanko Ceerno Saydu o nangue juuɗe Saydu. O wi mbo o ar mi nanno e ma jangde Umar am gila ko gonɗa ko feeñani. Ɗon noon nangue junngo Sayku Umar. O yaɓani ɗon ceerno gooto. O yetto wi ceerno, ceerno wi naam. O wi mbo ceerno jannginanam ɓiyam o. Ceerno o ndaari Sayku Umar. Sayku ne yaara duuɓi muɗum 5. O wi mbo ceerno, ceerno wi naam. O wi ɓiɗɗo mbo wawa limore holno janngita? O wi mbo ko woni ceerno, mbiɗo ñaagima tan toɓɓanam hay so, toɓɓan mbo hay so o wawa. Ɗon noon wi mbo Umar ceerno Saydu. Umar wi mo naam ceerno. O wi mboɗa wawi limore? O wi mbo ceerno fuɗɗo mi ƴeewa so mbiɗa wawi. Ceerno o wi Sayku wi go'o. Sayku wi ceerno go'o. O wi mbo Umar wi ɗiɗi. Sayku ndaari ceerno jali. O wi mbo ceerno a yaawi seeɗa. Hade meɗen ɓennude ɗiɗi, haaranam ko go'o firi tawa hade men ɓennude ɗiɗi. O wi mbo wallahi Umar min mi anda ko go'o firi so wona tawi ko limore. O wi mbo ceerno nden ne won ko go'o firi. O wi ceerno holko go'o firi Umar ceerno Saydu? O wi mbo ceerno go'o firi. Allah ko gooto, Allah waahidu. O jibinaano, o jibinaaka. O miññaano, o miññaaka. Ceerno ko ɗum ɗo go'o firi. Allah ko gooto, Allah waahidu. Ceerno wi mbo fi Umar wi ɗiɗi. Sayku Umar wi ɗiɗi. Ceerno wi tati. O wi mbo ceerno hade ma wiide yo mi wi tati. Ceerno haalanam taw ko ɗiɗi firi. Ceerno ndaari mbo muusi turi. Wi mbo, wallahi Taal mi anndaa ko ɗiɗi piri so wonaa tawi ko limoode. O wi mo, Ceerno, ɗiɗi piri Allah tagaani, tagi tan ko ɗiɗi. O tagi o debbo e gorko. O tagi mawɗo e kurko. Boɗeejo e ɓaleejo. Dañɗo e baasɗo. Ñawɗo e celluɗo. O tagi jamma e ñalawma. O tagi leydi asamaan. Alijanna e jaynge. Kala mo rewi Allah ne noon, rewi sunna Nelaaɗo Allah, so maayi o naatna ɗum alijanna. Kala mo rewaani Allah, rewaani sunna Nelaaɗo, so maayi o naatna ɗum jahannama. Ceerno, ko ɗum ɗo ɗiɗi piri. Ceerno, njawten yeeso. Ceerno wi Umar wi tati. Sayku Umar wi tati. Ceerno wi Umar wi nayi. Wi mbo, Ceerno, a yaawi seeɗa. Hade ma wiide yo mi wi nayi, haalanam taw ko tati ɗi piri. Ceerno wi, wallahi Taal mi anndaa. Wi nde Allah tagi jamma e ñalawma, o tagi debbo e gorko. O tagi mawɗo e kurko. O tagi dañɗo e baasɗo. Boɗeejo e ɓaleejo. Jamma e ñalawma. Leydi e asamaan. Alijanna e jaynge. Kanko ilallah waahidun, yanti heen woni tati. Ko ɗum ɗo ɗimmiri ɗum en nam tati. Ceerno, ko ɗum ɗo tati piri. Ceerno wi nayi. Sayku Umar wi nayi. O wi mbo, Sayku wi joyi. O wi, Ceerno, hade ma wiide yo mi wi joyi, haalanam ko nayi piri. O wi, wallahi Taal mi anndaa ko nayi piri so wonaa tawi ko limoore. O wi, Allah tagi ɗe dammuɗe Allah ɗe nayi. Ko Allah tagi funnaange, Ceerno. Ko Allah tagi hirnaange. O tagi ɓaleeri e saahal. Ko ɗee ɗo dammuɗe nayi nayi piri. Ceerno o wi joyi. Sayku Umar wi joyi. Ceerno wi jeegom. O wi, Ceerno, haalanam ko joyi piri. Ceerno, woto heñoro limoore. Limoore wondi koye facciro mum. O wi, min koy mi anndaa ko joyi piri. Sayku wi mo, nde o tagi funnaange e hirnaange, nde Allah tagi rewo e worgo, o tagi asamaan o jiimni heen. Ɗum ɗo watti ɗum en nam geɗe joyi. Ceerno wi, Sayku wi jeegom. Sayku ndaari Ceerno moodi. O wi mbo, Ceerno, Ceerno wi naam. O wi, Ceerno, limoore haali koye joyi. Ko kaalɗaa caggal mum fof ko tokara limoore. Kono Ceerno, limoore haali koye joyi. Mata anndaa Ceerno. Mata anndaa Ceerno. O wi mbo, e wi ko go'o woni jeegom. Ɗiɗi woni jeeɗiɗi. Tati woni jeetati. Nayi woni jeenayi. Joyi e 10 nanndi. E Ceerno, limoore haali koye joyi. Ɗoon noon Ceerno yeeli hoore. O wi, Ceerno Saydu, o wi naam. O wi, nawtu ɓiya, mi waawaa ɗum jannginde kam, daɗi mi ganndal. O wi, e Ceerno, ko njiiɗaa ko mi yii ɗum e Umaram. Kono mbiɗa ñaagi ma janngin mo tan. Mbele omo toɓɓane e seeɗa. Mbele ko woni ko ne majja. So Ceerno winndanii Sayku Umar, almuɓe ngona e dursisaade. Sayku heɓa nder suudu nde, heɓa alluwal muɗum lelo. Almuɓe ne keewi kalaame. Ɗoon noon ɓe njaada Ceerno, mbiya Ceerno, Ceerno wiya naam. Ɓe mbiya Umar Ceerno Saydu de janngaani. Gila mbinndanɗaa Umar Ceerno Saydu, Umar nana lelini afli alluwal mum. Ɗoon noon Ceerno wiya, ya aan Umar Ceerno Saydu, Sayku wiya mo naam. O wiya Umar addu alluwal ma, Umar adda alluwal mum. O wiya aan de minen almuɓe mbiya dursitaaki. O wi wallahi Ceerno, almuɓe ndenndina ɗen. Kono ko mbinndannoɗaa mi, min kay mi janngi mi waawi. Ceerno wiya refto mi nana. Sayku jannga faccira haa laaɓa. Ceerno o dimba wara wiya Taal, wallahi ɓe mbiya janngaani kono aan ɓuri ɓe waawde. Sabu ɓe mbaawi tan ko jaŋde, ɓe mbaawaa faccirde. Seydi Taal, aan a janngi a facciri. So ko ɓe njehi teenoygol, almuɓe ɓe ngona e teende. Sayku wetta teccel mum ley lekki. Tooroodo o lelo ɗaano. Ɗoon noon haa almuɓe ngayna teende. Ɓe mbiya Umar, Umar wiya naam. Ɓe mbiya immo, immo kooten haa ɗa jaɓaani teende. Tooroodo o rondo teccel mum rewa e maɓɓe. So almuɓe ɓe njottiima pukki bahe mumen. Ɓe njaado Ceerno mbiya Ceerno. Ceerno o wiya ɓe naam, ɓe mbiya Umar Ceerno Saydu teenaani. O wiya wallahi mi teeni Ceerno. Ceerno wiya ɗum ɗo jooni laaɓa. Ɓe ndewa e Ceerno haa ɓe njotto bahe maɓɓe leɗɗe. Ceerno wiya onon teenonooɓe no ponnoɗon? Ɓe mbiya Ceerno ko min njeeɗiɗo min ngonno. Ceerno wiya gooto fof ƴettu waare mum. Gooto fof ƴetta waare muɗum. Bahe jeegom ƴetta ɓe njiya waare jeeɗiɗo nde ne leli leydi. Sayku hoyno Ceerno ndaara almuɓe o wiya Ceerno, Ceerno wiya naam. O wiya naam no almuɓe mbo teeni nde waare. Almuɓe ɓe naja bonde. Sayku woni ɗon duuɓi seeɗa. Koɗo Sayku jofnir Alɓuraan. O gayni ɗum e namo facciri. Gila emo yaara e duuɓi 12. Ceerno nanngiri junngo makko. O wattina nara ceerno ko anndaa. Ceerno nawti mbo halwaar. O wi, "E Ceerno Saydu," o wi mo, "Naam." Koy mbo Ceerno Saydu nanngu ɓiya. Ko nganndunoomi kala mi totti mo. O wattina nadde mi ko mi anndaa. Ceerno Saydu wi mbo, "Ceerno," o wi, "Naam." O wi mbo, "Ceerno, haal hujja maare." Ceerno haali hujja mum. Ceerno hokka hujja mum haa laaɓi. Wi mbo, "Umar Sayku," wi mo, "Naam." Koy ko keɓɗa e am ko, Yalla waɗa heen barke. On tooro ɗo rumti halwaar. Rumti ɗo na ndungu sil. O noddi yumma makko e baam makko. O wi neene, yumma makko wi mo, "Naam." Koy mbiɗa yiɗi janngoyde Pir Sañakour. Pir Sañakour nana hedde Ndar. Mi nani ceerno ganndo no Pir Sañakour. Yumma o wi mbo, "Umaram, Yalla reene." Baaba o wi, "Umaram, Yalla reene." Tooroɗo yaaɓani Pir Sañakour. O fawndiri defte e alhooji. Haw yotti ceerno Pir Sañakour. O yotti ceerno, o salmini ceerno, salmitiimo. Wi mbo, "E ceerno, mi ari nde artude ganndal." Ceerno o wi mbo, "Are maayo manngo. So faanu joginoɗaa ƴooga haa heewa, ɗacca maayo ngo ni ila gasaani. So satalla joginoɗaa ƴooga haa heewa, ɗacca maayo ngo ni ila gasaani." E Umar Ceerno Saydu, ko ngaranɗaa ɗo e ganndal, ma naw heen kala ko kattanɗaa, ko heddi ko ngacca ɗo a gaynata. Woy ko ɗum de ndartanmi. Ɗon noon ceerno hankadi kanko Sayku Umar, o woni Pir Sañakour omo jannga. Haa waɗi alaa sara gooto. Kadi alaa sara gooto. Sayku ne jannga Pir Sañakour. Yumma makko ne loowi gawri halwaar. Fukki undugal ne luɓoyo koddiiɗo muɗum tame. Sayku ne jannga Pir Sañakour. Ndeke bey cooyniima mbowru ndu njaaɓani gawri neene makko ne miiji ñaamde. Allah holli ɗum tooroɗo Pir Sañakour. O hocci toon gawƴal. So bey njaaɓani gawri neene makko, kanko Sayku o wara junngo makko ñaamo ngo, o willa hedde halwaar, o wiya goreete. Bey ɗi ndoga ndutto tooroɗo wona e janngo. Naam. Woyyo Allah e dokkaaka. E akaramayni, akaramayni. Haa ndeke ko waɗata ko, ceerno o ne ndaara mo ɗum. Ceerno o ne watte e makko hakkille, ceerno o ne ko dokkaaɗo. Ceerno wi, "E Umar Ceerno Saydu," Sayku wi, "Naam." Ɗum ko, "E taal ko mbatta ko koye woɗɗi. Aɗa durti to Pir Sañakour. Aɗa riiwa bey halwaar. E Seydi Taal, ko ngonɗa ko yo majju seeɗa." Ɗon noon tooroɗo o moosi turi. O waɗi ɗon duuɓi 2. O ko kala ko ceerno joginoo e ganndal o janngi o waɗa e hoore makko. O watti namnaade ceerno ko faamaani. Ceerno wi mbo, "Hannde mi nawtete." Ceerno nanngi e juuɗe makko. O nawti tooroɗo halwaar. O wi mbo, "Ceerno Saydu," o wi, "Naam." O wi, "Huunde fof ko joginoomi e ganndal mi totti ɓiya, watti namnaade ngon faamaani nannge makko." Ɗon noon caka on ne kadi hokka geɗal mum. E barke jang, mbiɗa haalan ma ganndal janngete kono barke soodete. Jasaani wasaani. Ɗon noon Sayku Umar rumti halwaar. Jooɗi an ɗum musil. O noddi yumma makko e baaba makko. O wi, "Mbiɗa yiɗi ndaartoyde ganndal funnaange." Yumma o wi, "Umaram, Yalla reene." Baaba o wi, "Umaram, Yalla reene." Ɗon nanta beytooɓe ne njima. Gila Sayku wayni Fuuta ko funnaange tan o woni. Tooroɗo o lumbi maajo takki caali ɓe o noddunoo ngari. Ceerno fof mbo Sayku waale e muɗum. Hakke lewru tawa gayni ganndal ono ɓenna. On ceerno siwanooma. Wiya mo, "Sa wawi ɓenna funnaange. Ko jogiɗa e ganndal ko, e ko jiɗɗa e ganndal ko." Ceerno gooto ne wiyetee Sokoto. Ene wiyee Usmaan Foodi e Bello. So wonaa yaa toon a dañataa ko jiɗɗa ko. Tooroɗo o kadi ɓennira yeeso. Haa Allah addi mbo e Sokoto. O tawi ɗon Usmaan Foodi e Bello. O salmini ɗum, salmitiima. O wi, "E ceerno Usmaan." Ceerno wi mo, "Naam." O wi, "Mi ari ndaartude ganndal." Ceerno wi, "Bisimilla." Jamma kala mbo Allah addi, ceerno Usmaan ni immo e Sokoto, yaa juuroyo Rawda, arta waalta e Sokoto. Sayku Umar ni immo Sokoto, Kam ne yaa juuroyo rawɗo. Arta wa Altaji Sokoto. E Kodda Adama Seliman Siri e Samba Demba Ali Muttar. Holko tagi barke Sayku o? Hoddiro Allah e jaɓre jinnaaɗo. Anndi waɗiino sahaa gooto. Hono Adama Ayse. Omo wonde Ceerno Saydu. Eɓe njiwa kolongal ne wiyee Ngalanka. Ɓe ngarti haa e hakkunde kolongal ngal e wuro ngo. Tawi futuro heptimaama ɓe. Ndeen Adama Ayse ne wamba ɓiɗɗo mbo Sayku Umar rewi o. Ɗoon noon Ceerno Saydu yeeƴe e makko. Wi mo sokna Adama, o wi mo naam. Wi mo sokna Adama, njuulen waktu heewi. Ɗoon noon sokna Adama watti mawnum Sayku o. Adama kanko Ceerno Saydu heedi yeeso. Adama Ayse rewe e makko. Ceerno Saydu habbiri hucciti funnaange. Janngi Faatiya e simoore. Juuɗe maɓɓe njaabanii koppi. Tiiɗe maɓɓe njaabanii leydi. Haa fowru iwri funnaange tawi mawnum Sayku on leli ndeen tawi ne woni gargaajo. Fowru difti ɗum en nam doggi heen. Adama taƴaani njuulu mum. Ceerno Saydu taƴaani njuulu mum. Fowru yaade ɓinngel. Nena soori kolongal ne dogga heen ɓinngel ne luuka. Haɓe natti nande daande muɗum. Ɗoon noon ɓe cilmini. Ɗoon noon Ceerno Saydu wi, "Assalamu aleykum," ƴettite Adama Ayse. Wi, "Ey sokna Adama," so Adama wi mo naam. Wi, "Ey sokna Adama, ɓiɗɗo e welde muuji. Holko nawi ɗo ɓiya o?" Wi mo, "Ceerno Saydu, min de mi anndaa Ceerno ko nawi ɗo ɓiyam o. Huunde iwri ɗo funnaange. Dogdi ɗo e ɓiyam he. Mi ndaaraani ɗum ko barkini kono nande e fowru." Wi mo, "Ey sokna Adama, nde ko hanno ma taggi njuulu ma on jokkoɗaa e ɓiya haa keɓta ɗumen ngarta njuula." Ɗoon noon sokna Adama ndaari mo, wi mo, "Ceerno Saydu," Ceerno wi, "Naam." Wi, "Anne ko hanno ma taggi njuulu ma o jokkoɗaa e ɓiya he. Keɓtoɗaa ɗumen nam ngarta ɓenndina njuulu." Wi mo, "Mi yiɗaa taggi njuulu." Wi mo, "Ɗum noon Ceerno, dewoowo gooto waawi hiilnaade saka dewoowo ɗiɗo. Aan aɗa rewa ilallahu waahidun. Min sokna Adama mbiɗa rewa Allah, mbiɗa rewa ma aan Ceerno. Nganndaa ko so dewɗo gooto hiilniima dewoowo ɗiɗo kam anndaa no waɗata." Wi, "Ey sokna Adama," Adama wi, "Naam," wi, "Allah lomtinane barke. Ko on woni mo Sayku rewi o." Ɗoon noon tooroɗo hankadi nam jooɗiima Sokoto, kanko e Usmaan Foode Bello ko nii ɓe nguuri. Jamma fof mbo Allah addi ɓe njuuro e rawdo ɓe ngarta ɓe mbaalta e Sokoto. Haa waɗi sahaa gooto. Kanko Usmaan Foode Bello. Usmaan ene yaha rawdo. Sayku Umar ene arta rawdo. Haa Usmaan fotteeru huunde weeyi hakkunde leydi asamaan. Wallaahi ko nagge ñaami ɗum, ñale mum sako seppa e lekki ɗum wiltata ɗum. No Sayku Umar yiiraani ko noon laamɗo juulɓe yiira. Ɗoon noon Usmaan Foode Bello nanngi ruuhu he wi mo, "Anne holto njeyɗaa jiyaaɗo Allah?" Ruuhu o wi mo, "Min jooni alaa ɗo njeyaami, ko mi ruuhu hakkunde leydi asamaan." Wi mo, "Holto iwruɗaa ga?" O wi, "Mi iwruno rawdo, miɗo juuroyi. Miɗo juuroyi Kaaba. Kam e qabri ya Rasulallah." Ɗoon noon Usmaan jooɗi e leydi. "Yalla rokkam jibinde ɓiɗɗo ruuhu jahoowo, oɗo ruuhu jahoowo rawdo. Yalla rokkam jibinde oɗo ruuhu gila feeñaani." Tawi Sayku Umar ne jooɗiima e leydi. Wi, "Yalla rokkam jibinde oɗo ruuhu jahoowo rawdo gila feeñaani." Ɓiɓɓe soknaaɓe ngatti naati kalwa. Naam. Yo taw miɗo mala wonaa jimol mawɗo. Ɗoon noon ɓe naati kalwa. Hoddiro Allah e muɗum. Ɓe mbirdi balɗe tati eɓe ñaago ilallah waahidun. Usmaan Foodiya Bello e Sayku Umar. Gooto fof ne ñaago, Yalla rokku ɗum jibinde oɗo ruuhu jahoowo rawdo gila feeñaani. Allah neli tabiibu. O telli mayi Usmaan Foodiya Bello. Tabiibu wi mo, "Usmaan," Usmaan wi, "Naam." O wi, "Ilallah waahidun wi ma fittaandu ndu ñaagotoɗaa ndu. Ya anndu almuudo ma ne ɗo tarbini ma ko ñaagude mum adii yottaade Joomiraaɗo. Kanko rokka fittaandu, kono aan a rokkaama yuman fittaandu." Usmaan Foodiya Bello inni Allah. Ɗoon noon o mani Joomiraaɗo. Jooɗi yaa Allah weeti. O noddi Umar Ceerno Saydu. Tarbinoowo mo daɗaani ɗumen nam ganndal. Laaɓi kam neɗɗo ne tarbinoo mo ɓuri martaba. Ɗoon noon tooroɗo o moosi turi. O wi mbo, "Holko ɗum woni Ceerno?" O wi, "Min Usmaan Foodiya Bello. Mbiɗo yaara e 80 ndunngu. Mi meeɗaani miijaade, miin e jannguɗo, mbiɗen kuccita e Joomiraaɗo, mbiɗen ñaagoo ɗum. Ñaagunde mum ado yottoyaade, kañum rokke min mi haɗe. Ɗon noon toorodo o moositiri. O wiye, "Ceerno, Ceerno," wiye, "Naam." O wi, "Ko ndañmi ko de ene heewi. Kono Ceerno, ko ndañɗaa ko o famɗaani. Ceerno, jibinɗo ɓiɗɗo e jibinɗo yuman ɓiɗɗo kala pote ɓiɗɗo." On ne joginoo ɗon ɓiɗɗo debbo ne wiyee Neene Satoor. Ɗon noon wi, "O wi Neene Satoor." Neene Satoor wi mo, "Naam, baaba." O wi, "Neene Satoor a margaaji." Neene Satoor darii yeeso makko. O ndaari Umar Fuutanke Sayku, ndaari mo, o wi mo, "Umar Fuutanke Sayku," wi, "Naam." O wi, "Allah waɗan ma Neene Satoor am ɓiɗɗo mo ñaagotoroɗen o koye keesi makko yaltata." Sayku wi mo, "Mi jaɓri juuɗe."